yimɓe ɓooyi wonde e koɗorɗe yimɓe noon ɓooyi waylaade faade e jamanu kadi sifa nokkuuji mumen. Hoɗorɗe meɗen noon enen Afrique naaɓe kañum ne de ene heewi waylo waylooji. Saabi ɗum ɗon noon ko enen Afrique naaɓe enen gewɗen hodde koɗo wuli koɗorɗe meɗen nokkuuji men ko gulɗi. Ɗum waɗi itan yonta kala addi sifa hoɗorde muɗum ha yettiɗo hande ɗo koɗorɗe men adi fof ko wonde luuroji walla cuuɗi huɗo ko ɓooyi yaade ina yaha e waylo waylooji gilay pulfuli ɓe mbiya turi ha ɓooyi seeɗa waɗi cuuɗi huɗo dare taw wonata ko bulunŋeje ɓe ha ɓooyi seeɗa mbaɗi sifa nayiwal ha ɓooyi seeɗa kon huɗo wayla watti waɗede ɓakkere nde waɗane bildi bile dow waɗe bilorɗi. ɗum ɗon fof ina yaha ina waylo ha kuɓeje tappamaje ngari hen ɗum yaadi hen ndeka noon koɗorɗe leɗɗe ɗe kañum ina jaadi hen ha ɓooyi sen noon watti wadde towa towiji tawa noon ko ɓakke ko wiyete simon kañum tigi jaggata ɗum te on tumana de en naati sifa koɗorɗe sifaji tubakoɓe ha ɓooyi sen hande ni eɗen jiya koɗorɗe jamɗe walla koɗorɗe veruji.